Ewa, hakkunde amen da ɗum. Jaari e fata mi laara to Kajjatu. E awa wadde bismillah rahmani rahim. Min e Kajjatu ngoni ɗo, miɗen njiya saare Haji. Minen de min janngaani kono miɗen nganndi seeɗa. Wallahi. Ko wayno pulaar o haa Qur'aana, ɗum fof miɗen en nganndi seeɗa. Wallahi Allah. Yo noon. Woodi tan ko min kaalta ɗo seeɗa, musidɓe, si on nanii ta on looɓaani. So tawi aɗa ñaama, mbiyta ko bisimillahi, allahumma barik lana fihi. Fihi. Sa hempini, mbiya alhamdulillahi hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. So aɗa yaha ladde, mbiya bisimillahi allahumma inni a'uzu bika min alkubusi wal kabais. Sa hempini, mbiya gufranika. Ewa, si tawi aɗa ɗaano, mbiya bisimillahi allahumma bi ismika amutu wa ahya. Ɗaanoɗa, sa hejji, mbiya alhamdulillahi allazi ahyana badama amutuna wa ilayhi Wona an tan janngi kono Ewa. Ɓe filmaani. Mbiya, ewa. Jono si wonti ko wayno pulaar to seeɗa, miɗen heen janngi seeɗa ko wayno jimi pulaar. Kono noon, banndiraaɓe, min mantaaki de. Wallahi, min mantaaki heen. Ko jimi pulaar min mbaɗi, won mbo min ñembi, te kadi on ne ko he ganndal muɗum yahata. Mataw woodi ko min kocci heen seeɗa. Eywa, miɗen heen mbaawi yaaru yaaru. Aan suka debbo, yaadu ma no caygal dimal, mbaadi ma no kaŋŋe lengo, sinki ɗum ko ngal pulal, mooso ma rawni nalli e 15 lewlewal. Tonndu ma ɗakkudi. Ɗakkudi e tonndu, ɓawli nanndi e bina Allah. Boɗeejo bewɗo mbo farnoraaki keesal. Walla Allah, minen bomi saare haala selli aadi weli wiide. Jeewal. Minen bomi saare Hajji min parnorta kensal. Min maɗaw ko mi ɓaleejo, Allah addi kam ko ɓaleejo, ko noon jiitami ɗen momi kensal. Kensal ko haram, Allah yiɗa kensal. Mbaɗen sabi Allah moppen kensal. Allah addi kam ko ɓaleejo, addi o ko boɗeejo. Min nanngodiri heen kadi. Kal, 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 kal. Fade min ne mi haala heen. Eyi, addu. Ewa, merci, on njaaraama. Ewa, goonga ngel a songel, ko ngel wiyta ko yontam, ko njiimi, ko njiɗmi. Mi jam ruttiima ko yawti, njiɗmi ko yontam diwti, esiraaɓe am cuumi njalti, naka haa kam haydi ko beyti. Siji ndara wonti waaji, cukaaga wonti caaji. Manngu ko sosa peeje haaju, fodde ɗo tolnimi majju. Ndeka naywude woni koye arde, ɓay ɗo natti arde, baaruuji mi natti ɓorde. Fodde ko julde horde. Kaw, sabu battane guurɗo ko maayde, kaboɗen faggudu baraaji, ngollen ɗal.